Musidɓe heɗitiiɓe men senngo ɗe kumpite men lanndike on si tawi woni hiɗon e jamma. Onon fof e ɓeynguureeji mon, yo Allah taw ɗum. Hannde kadi e nde tenere ɗo ñande 21 lewru e décembre e senngo ɗe kumpite men on accay hakke. Men humpita on ko ɓuri e fewndaade e nder leydi Gine ndin. Adoren ko ɓuri fewndaade fewndo saa'i ɗo taw. Mi anndina wondema hannde e nde tenere ɗo hari la Sellu Dalen Jallo ko koɗo e o radio RFI Fulfulde. Haray noon tippude e yewtereeji ɗi ɓe holli ɗin ɗon, haray la Sellu Dalen Jallo holluno wondema haray Alpha Condé e laamu makko tataɓu e leydi Gine, wo huunde omo waɗata sina waɗugo konnaagu e tooñe e njaggu e leydi ndin. Wo fewndo saa'i ɗo, huunde o jokka sina nanngugo yimɓe, wara woɓɓe, soka woɓɓe, haray ko ɗum o ɓuri e dolnorde e leydi ndin. E fahima ila Sellu Dalen Jallo e senngo yewtereeji maɓɓe, ɓe holluno wondema wo hannde hannde wo gilandema Alpha Condé woni e ko faalita jattugol e ngu laamu kadi e juuɗe maɓɓe, njaggu ngo woni ko waɗude. O sahimbini yimɓe ko yahata wano yimɓe 48. Wondema e yimɓe kadi ko yahata wano e 400 no nannga fewndo saa'i ɗo hino ka e kasooji. E fahima e senngo yewtere Elhadj e Sellu e Dalen nden, e ɓe holluno wondema haray fewndo ɗo ni, ko tawata wo Alpha Condé kon ɗum woni ko huutorde e fiima e kañum kadi ka gollidal makko mana e noone njaggu ngo jokki ngu ko jawle ɗe Lagine kafi ɗen fof wo ko ɗum kanko tun woni ƴettude hiilira halfinaaɓe hiwgo jama on. Wo hari saa'i nun kamɓe fewndo ko ɓe wonuno wano ka laamu e Gine, wo hari nun e kañum kadi ko ko wiyete Bafata. Haray hitaande nden, ko yahata wano e millionji, e mana tonji 15, e ko ɗum wonuno ko huutorte. Wo hannde noon no yehi haa wano e kañum millionji 75 e nder hitaande nden, ko ɗum woni e ko Alpha Condé woni e kañum kadi e gollidal maɓɓe, o woni hiilirde e mana kañum ɓe halfinaaɓe hiwgo jama on. Haray fahima ila Sellu lannditano wondema ko honno ɓe yiiri e kañum wano ɓe wonunooɓe takko maɓɓe, ma ɓe iwɓe ɗe leyɗe janane ko arno tawda kon e kañum Alpha Condé joƴƴintingol mo e ngu laamu tataɓu. Haray Sellu Dalen holluno wo ɓe ka yaasi huunde ko waawi alaa. Wo si tawi woni CENI on, ma ɗum e suudu ɓurndu mawnude sariyaaji ɗin holli wondema ko kanko Alpha Condé woni ko fooli, wo ɓay hari haldaama jooni wondema leydi be kañum kadi ko yo hettu ko wiyetee kon e indépendance mum on, wo haray ko ɗum waɗi si tawi ɓen ɓe mara doole haa ko feƴƴiti e hoore Lagine. Wano noon ɓe wonunooɓe takko maɓɓe ɓe waɗi dayno cippiro wano misal Faya Minimono ma Ousmane Kaba, wo ɗaandi woɓɓe gono toon ko yimɓe weelaaɓe, wo suynugol ɓe mettata fii, wo kañum noon, e tawi hiɓe faala wano e gollal ngo wano hoore maɓɓe hara ko kamɓe tun woni ko nafitorta, wo ɗum tongata wo si Alpha Condé noddiiɓe e fiima e yewtudugo e maɓɓe ma golludugo e maɓɓe ka ɗum newoto. Haray noon fahima ila Sellu Dalen Jallo holluno wondema o saa'i fewndiiɗo ɗo wo Alpha Condé no immini halfinaaɓe hiwgo e jama on, no ari haa jooni dari ka damal e mana ka siège ji maɓɓe. Haray kamɓe halfinaaɓe hiwgo e jama on ko kamɓe tun mari doole naata yalta toon haa jooni ɓe newnantaake fii tippugol e nokkuure nden. E fahima e nder yewtereeji maɓɓe ɗin, ila Sellu Dalen Jallo holluno wo hannde hannde e no ɓe yeeri Lagine, wo Lagine ɓurtata fanniima e kañum kadi ko wiyetee goonga kan waawaali tabutude. Sabannde ma honɗum wo ko kamɓe Gineyenɓe ɓen yiɗi, ko kamɓe woni ko suɓa, ko kamɓe woni ko fooli, wo kono Alpha Condé ɓa tun no hoolori fewndo saa'i ɗo halfinaaɓe hiwgo e jama on, himo hiili ɓen, himo haldidi e maɓɓe wondema ko yo ɓe wallito mo no jogitoro tun laamu ngun, hay si tawi o yiɗaaka, wo haray kañum kadi ɓe anndi wondema ɓuttu si wa tabutude e leydi e Lagine ndi. Haray noon tippude ɗum, Ela Sellu Dalen Jallo no holli wondema wo ko Alpha Condé yeeɓanta goɗɗo junngo, wo a waawata mo ñaawirde e konnguɗi makko ɗi, wo ko ka kuugal woni e kañum kadi ka waawata mo ñaawirde. E sabannde ma goɗɗo waawata ma jattude goɗɗum, o yilto o wiya kadi ko yon artu wonon e hoore taabal yewton huunde wootere. Haray ko ɗi konnguɗi wonuno ko ɓe waɗuno e senngo tefoore ko ɓe lanndita kon hannde e nder ngal ñallal hannde ka RFI e Fulfulde. Fayma Jarama, jokkitoɗen e ɗe kumpite men, mi antina on wonde ma e fewndo sa'i ɗo haray tippude e wano e pehe e mana ko fewndi kon e nokkel ɗin ton. Mi andinay on wonde ma haray tawo e batte kañum o militant jo UFDG Roger Bamba e sahimbinede e mana wi'a maɓɓe kamɓe hikkorɓe ɓe sengo kañum opposition guinéen on haray ɓawto e leydi Amérique ndin hollugo wonde ma yala maɓɓe ko yo kañum lamɓe leydi ndi waɗanɓe tefoore fi yo ɓe andu ko ɗum woni sabu Roger Bamba. Haray tippude ɗum ɗon, kañum kadi Union Européenne on tigi woni e kamɓe kadi ko waɗi karambo e kaydi mandi ni holli wondema yela maɓɓe on kamɓe kadi ɓe tawti e miijo leydi Amérique e mana yo nde tefoore waɗe fi andugol ko honɗum woni e sabu e kañum Roger e Bamba. E fayma mi andi noon tode haray kañum ɓeygure Roger Bamba nde tigi e tippude e wondigal maɓɓe e kañum o parti mo wonuno e mum ɗum ko UFDG ɓe waɗi karambo e kaydi e ɓe torike laamu ngu yela maɓɓe on taw ko hettugol fure on. Ɓe hetti kadi fure on yo laamu ngu newnanɓe ɓe adda woɓɓe go iwayɓe ka leyɗe janane hara ko anduɓe fii mum moƴƴa waɗana ɓe tefoore nden ɓe ndaara ko honɗum woni sabu e kañum Roger Bamba. Wo noon si tawi woni ɗum newaki haray ɗum ɗon kadi andinayɓe ko honɗum woni nder ton. Si tawi laamu ngun sattinali haray ɓen ɗon si ari ɓe tefi ɓe anday ko honɗum woni sabu makko. Haray fayi e ley e haldigal maɓɓe kamɓe e parti FDG on wondema si ɗum ɗon fof gasi on tuma noon ɓe waɗay tumbodiral mawgal ɓe anditana e kañum Roger Bamba e cippiro e kañum ngo waɗi ngon e sengo kañum sembingol o parti FDG haray no nattugol mum ka suudu makko sakkitoru kaka fulawa maɓɓe tigi woni e ko waɗoyta haray e nokkure e loola haray ɗum ɗon ko nde ɓe gayni e waɗugo tefoore nde wo ɓe wawata artude mum. Fayma militant ɓe UFDG ɓen, kañum, Médecins Sans Frontières, Sans Frontières, eɗon gandi on kadi, ɗe balɗe ɗo, o wonuno e ko nawni ka kaso, aray noon ɓe adduno mo, ka labutani Ignace Dina, o woni ɗon ɓe yiltitimo ka kaso, o waɗali tefoore makko ne andugo ko honɗum waɗimo. Haray ɓe, o nawnitoy kadi ɓe artirimo, fahin kadi ɓe yiltitimo. Kono e batte ɗum haray e wi'a wano suudu e ñaawirdu ndu holli wondema wo ko kañum e kanko tigi e Mamadi Condé, Médecins Sans Frontières, wo ko on woni salade fi ñawndede e ka labutani Ignace Dina. Wo ko kanko waɗi e sarti. O wi wo kanko himo mari doftoruɓe, wo ko tuma ɓen doftoruɓe makko iwi e leydi Canada, ma tuma o yiidi ɓen wo so o ñawndo, wo ko kanko woni ala jaɓude, se ma ɗum wo hari ko ɓe addirnomo ka labutani, wo ko fi yo ñawndo. Wo kono noon o yeeytike e doftoruɓe ɓen Ignace Dina, goto mematamo sena doftorujo makko on wontirɗo e leydi e Canada. Haray noon tippude e ɗum ɗon wondema haray ko ɗum waɗi si tawi o heɓali lekki makko ki ma ɗum si tawi woni o ñawdaka wonade salago wano laamu ngu. Haray ko ɗum woni ka hooreɓe ɓen ka suudu e ñaawirdu e woni ko waɗi konnguɗi mum e batte e buy hollude wondema laamu ngu jaɓali kadi o ñawdo e batte addede makko ka labutani Ignace Dina. Fahima, mi andina wondema e batte huɗingol Alpha Condé balɗe feƴƴude mana e ndeya yontere e wi'ugol haray o nunɗay e fima e ardagol leydi ndi. Haray ko hande fahin kamɓe hooreɓe ɓen e ka suudu e mawnundu sariyaji leydi Guinée naɓuno Alpha Condé ha Palais Sékou Touré ya ɓe joƴƴintinimo hande kadi wondema ka bureau makko ka o hani gollude ɗon. Haray e hoore kadi ƴettugo drapeau la Guinée on watta kadi e sooke makko. E ɓe holli wondema e nder duuɓi jeego ko kanko woni ko ardi. Haray manda makko wo ko lannoyta, wo ko 2 décembre ñande e 21, o 2026. Haray ko on tuma woni e ko, e kañum kadi e ardagol makko e leydi Guinée ndi woni e ko lannoyta. Haray e nder duuɓi jeego ɗi, haray ko kanko woni e ko halfina e ardagol e leydi e Guinée ndi. Fayma e sengo e kañum kadi ɗe kumpite men. Jokkitoɗen ɗum ɗon e fewndo saa'i ɗo min antina on wonde ma haray ko hikkori kon wano e baŋŋe e ɗi e murtaduuji koni waɗatde e mana koni waɗude e leydi Guinée, haray e nokkure taw Sigiri e batte kañum joƴƴingol e mana imamuɓe ton, ma ɗum lontodirgol e imamuɓe e nokkure nden ton. Murtadu molanandu wonno ko waɗi hanki e nde e alatire ɗo. Haray noon ko tippude honɗum, ino andi e imamujo goo hino lontinano ton e ɗe balɗe ɗo, haray ko ɗum woni ha joni ɓuttali hakkundeji maɓɓe. Hanki noon hari e kañum o imamujo keso mo ɓe lontinno, e wawno e tumbodirde kanko e imamuɓe goo ɗimmoɓe maɓɓe e go'o ka jamiu. Haray noon ka ɓe tumbodiri ɗon, a imamuɓe ɓen koye kaaƴe woni ko ɓe sertiri ɗon. Sabande ma sukaaɓe buy arno ɗon ardi e kaaƴe, waɗi murtaddu ko molana ɗum, fiɗi e imamuɓe ɓen ɓe seediri ɗon, mo kala e mum andali ko honto woni ko yarata. Elhadj Haruna e Dumbuya o tawata ko ara nun ɗum ni gilande ma woni ko wi'a ko kanko joni woni imamu on. Andi ko kanko woni ko lonti Elhadj Isa e Fofana ittiraɗo wondema doole tun e mana fi tun ɓay hiɓe wawi ɓe. Haray ko ɗum woni ko tawata walaki ha joni e sukaɓe ɓen. Ɓen noon wi'i wo ɓe wona e kañum wi'ugo ko mone e l'islam yo tabutude, ko ɓe woni mone e mum ko yo gonga tabutu e nokkure nden. Haray kanko wononoɗo imamu on, ko yo watte imamu ko ɓure yawde ma ñande kala e imamuɓe wi waɗa e ɗon tumbodira wondema haray nden ñande ko ha nden ñande on tigi woni e ko wuuri. Kala arɗo ɗon wi waɗa e tumbodira, hara ɓe waɗali ko wiyete kon gonga e fiima e kañum ɓe imamuɓe e nokkeli e ɗin ton. Fahima? E sengo e kañum kadi ɗe kumpite men, mi yantina on wonde ma hare fewndo sayi ɗo, tahon ko yowiti ko wano angal tabutugol e mana kuranji ɗi ma ɗum ko o cuuɗi sumata tuma ɓe wi'e anda koko sabande ma honɗum, hare ɗum kadi no wondi e sattende molanade. Hare nokkure Boke ka maketi ton ko ɗon woni ko maketi on sumi, hare ɗum kadi woni sabu e jawle hewde perdude e nokkure nde. Haray noon ko e kañum kadi e borraɓe ɓen ɗon sifike ɓe anda embere million ji jelu woni e ko bonani ɓe. Ɓe ɓay tun woni ɓe wiya hino yehi wano telema million 70 e kañum kadi bonirɗi ni. Haray noon yiite ngen ɓe andal konto woni ko iwri, ko yata wano e conteneur ji nayi woni ko sumi ha muki e fuy e mum e wawano e yaltude. Haray e wiya wano Abdourahmane e Bari, e kamɓe ko ɓe njulorayɓe wano piiji, wano téléphone ji, wano radio ji, wano bluetooth ji, e ɗum ɗon woni e ko ɓe yeeyayno e nokkure maɓɓe nden. Haray ko ɗum woni ko sumi, kamɓe hari ɓe hooti ko hedde wano ka miile molo futuro, e ko ɗon woni e ko yiite ngen immi, ko ɓe arata ɓe taw piiji maɓɓe ɗin fop, e lanni e huɓɓude. Wano e wiya e kañum kadi, e woɓɓe goo kadi Alpha Amadou Diallo, o kamɓe kadi ko ɓe njulorayɓe e mana wano piiji ko sonnaaɓe huutorta gilande ma nebban hoore, nebban ɓandu, kala ko sonnaajo huutorta fii moƴƴintinagol, kamɓe ko ɗum woni ko ɓe njulorayno, ɓe holli hino yehi wano million 20 e ko bonani ɓe ɗon. Kamɓe noon ɓurɗi ɗin ko ñawlaade ko yo ɓe yaw ɓe waafa, ɓe adda, ɓe yeeyita, ɓe jonnita e ñawlunooɗo ɓe on, mbuuɗi ɗin, neneji ɗin, ɓe heɓa e ko no ɓe e feƴƴinira. Haray ko ɗum waɗi si ɓe nder ande molanande hande e ko fewndi kon e nokkeli men ɗi. Fahima, e sengo ɗe kumpite men, mi antina wonde ma hiɗon andi wano ñalande haɓugol e fii e kañum ɓe yimɓe yaltay ɓe yaha e ɗe leyɗe janane, tentini wano ɓe rewrayɓe wano e ɗan ndiyan, haray ɗum no waɗanoma ñalande adunayankore nde tawata e hitande be si tawi woni e o ndu lewru ɗo hewti ñande 18, haray ɗum ɗon wonay ñalande mawnde, ñalande anditantende ɗum ɗon. Hiɗon andi noon wano saare mamu nden no tawa e ca'e e ɓurɗi heɓude e wano sukaaɓe yooliɓe nder ɗe, e ɗi baharuji e wonirɗi e hedde kañum leyɗe goo tawata ko ɗum woni ko rewrete e fiima taƴƴutugol yawano e ɗe leyɗe janane. Haray tippude ɗum e ngal ɗo ɓe waɗuno tumbodira e mana e nokkure mamu. e fiima e ɓeydugol yewtugol wano ɓe sukaaɓe faamina ɓe e fii ko honɗum woni nambara e wi'ugol yalta e ka mum. Haray tippude non e ɗum ɗo wano hooreejo e kañum e nde mojobere nokkuure Mamou, e Mamadou Saliou Bari, kanko o holli wondema hannde hannde ko sabandema yewtugol sukaaɓe ɓen, faamina ɓe sukaaɓe, anndina ɓe nambaraaji ko woni nder ton, ko sabandema ɗum waɗi si ɓe waɗi ngal tumbondira. Kono non haray kadi himo toro wano ɗe mojobe adunayankooje huwondiraaɗe, wano Nations Unies e huwondiraaɓe ɓen ɗon goo, e fiima ƴettugol pehe ko waawata hollude ma ɗum wallitagol sukaaɓe ɓen fii no ɓe waawata tabitirde e nokkuure Mamou ɗon. Haray bayti wo si on tigi tabitay ɗon, ko yo taw kadi haray no woodi ko jokkuɗaa. E wo haray hiɓe torooɓe, yo ɓe sincan ɓe ka sukaaɓe ɓen golla. Hara kala si weeti hino mari ka yaha heɓana hoore mum 100 francs e 20, hara na be tiggitoɗaa goɗɗo. O addi misal, wono woodi sukaaɓe buy, tawooɓe no artira e leydi Gine, tawata hannde hannde ɓen ɗum fayda no wontiri ɓe e bonu hakkil. Fiima honɗum wo ko tawata kon a alaa wifude, a alaa tafude, yi ka yaarɗaa o fayda yimɓe no jale, no wiya hiɗa yehi, a heɓaali feere no feƴƴiroyaa ka fokkitirnoɗaa, ma hiɗa fotti e sattendiiji haa yiltiɗaa, ma ɗum a waɗana ma do ko wiyetee jalnoori, tawata hannde kadi a hitta hay nokku, hay hakkunde goreeɓe ma ɓen ɓe teddinaa fii ma. Haray noon kanko tippude ɗum ɗo mo holli mo torii ɗe mojobe yo ƴettu pehe fii wallitagol e kañum kadi no ɗum ɗon waawa e iwrude e nokkuure Mamou, sabande ma Mamou no tawa e nokkeeli ɓuruɗi heɓude wano sukaaɓe yooliiɓe e nder ɗi baharuuji e nder ɗe leyɗe Afrik. Fayma e nder kañum kadi e ɗe e kumpite men mi antina on wondema e fewndo sayɗo haray wano e konnguɗi wano kañum Bawuri e batte e tumbondiral ngal ɓe wayriti waɗude, haray kanko himo holli fewndo sayɗo waray Lagine ka fewndi ɗon ka hulɓini. Haray noon wo si yaari ni wo himo huli wota yiite huɓɓu Lagine ɗo. Wo lebbi noon no ara ɗo, wo si ko fewndiɗo e maana ɓe yimɓe wona ɓe nangireede no nangira won jagguuji e fewndiiɗi, wo si ɗum ñawndaaka ko ɓuri e yaawude, wo lebbi no ara ɗo, wo kanko mo hooli hoƴƴi Lagine huɓɓay. Haray wo ko e wano e ɗenngal e porto ko no wi'iri wondema haray Lagine e wonay e nder bombe moolanaaɗo. Donc haray noon ko ɗum waɗi si tawi o himo yela makko on ni, ko yo ngu laamu ƴettu pehe ko ɓuri e yaawude e fiima e kañum kadi ko saati argol leydi Gine ta ɗum ɗon waawu waataade. Wo ronki noon waɗude wo si tawi Lagine e ƴetti pehe e fiima e kañum wano ɓe ɓuraaɓe e nanngeede fewndo saa'i ɗo no waawi e accitireede, ko ɗum ɗon waawata wallitaade. Wo si naa ɗum haray nambara moolanaaɗo hino iwtiroya ɓaawo ɗo. En jokkitaade tawde e kumpite men, men antintinay o wondema naatugo ka fans club Oumou Ba, haray jamaa no wi'a ko saɗi maɓɓe ko tooli e senngo nokkuure nde, winndagol ngol ka 622 e 17 33 e 30 e 77. O yaafoto ka 622 17 37 77. Fahima e kañum kadi haray baafe ɗen ino udditana jamaa on fow e kadi e faalaaɓe wallitaade ɓen fow e fii no e kañum miijo fans club Oumou Ba on, maana sincugo radio maɓɓe e leydi Gine, haray ɗum ɗon jamaa no wi'a ko saɗi maɓɓe ko tooli. Fahimma e senngo e ɗe e kumpite men, mi anndina on kañum kadi e senngo e nokkeeli e men ɗi, e ko tawata kon wano hiɗon anndi ɗe balɗe ɗo, himen humpita on ɗo wondema e suka Abdoulaye Dema e feƴƴingol e leydi Faransi, e tawata hari jamaa on no tora fota wallitagol fii no on fure ɗon waawe artirireede ka leydi Gine. Haray ko ɗum waɗi ko tawata fewndo saa'i ɗo batte pehe ko ƴetta kon fuu, e ɓe holli wondema e ɗum ɗo waawi newaade. Haray fure on hewtay janngo Conakry, si tawi woni 20 heures on yoni, e juule e faɓɓi janngo, si tawi fana on e kañum kadi salminaama e nokkuure Hamdallay, kaka berɗe Hamdallay, e woni ko fure on surroyte, si tawi woni e fana on e salminaama. Haray jamaa on yeru mo kala e ko heɓi feere wallitago fii ɗum ɗo, hari no fii o fure ɗo waawi artirireede. Haray jamaa on weltanaama, ɓe du'anaama yo Allah okku e baraaji. Ko wallindira wallindira fii ñawndiga e jamaa on no tora fota fii wallitagol ka wallindira fii ñawndiga fewndo saa'i ɗo. Haray ko ɗum waɗi si tawi hiɓe holli si ko Guinée 5000 francs ɓe yawa, e si ko CFA 1000 francs, e si ko dollar gooto maa ɗum euro gooto. Haray noon kala faalaaɗo humpondirde e maɓɓe, si tawi woni kadi e ɗon faala heɓugol numéro Orange Money maɓɓe on, kaka 629 73 51 19. Min ni ka 629 73 51 e 19. Fahimma e sengo ɗe kumpite men, mi antina on wondema haray ka kumpital kadi ɓe holli e ɓe ƴetti pehe. Haray si tawi woni hiɗon faala feƴƴingo publicité ji mon ɗi, o wayi hiɗon fotta e sattendeji, hiɗon faala ɗum yo feƴƴa ka nder kumpite. Haray jamaa no wi'a ko saɗi maɓɓe. Gila ndema nde hitaande heyre wonde naatude ɗo, ɗum ko 2021. Haray jamaa on yo waawu anndude publicité ji maɓɓe ɗin no waawa feƴƴude jooni ka nder kumpite e ko Ummu Ba waɗata kon. Haray kala faalaaɗo humpitaade ma kala marɗo ko publicité mo faalaa feƴƴinde, haray so on arii ka privé makko waaway humpitaade ko ɓuri ni. Fayma, mi arte mo, o jokkitoɗen ɗe kumpite fewndo saa'i ɗo, mi yantina on wondema haray taw e ɗe balɗe ɗo wano e nokkuure e kañum kadi Binturaya, ɗum ko e Koya to, o woni e kañum ko jongalleejo goo sahimbina e nokkeeli ɗin ton. Haray no kañum kadi ko e nder o jemma asewe, hino weetude e alati ko woni e ko sahimbina. Amadou Wuri Diallo, e ko noon woni ko wiyete, haray, hari ko e leydi Amérique wonno ko woni, ko e lewru mars feƴƴundu wondema o ari e leydi e Guinée ɗo. Gila ndema noon o ari hari mo ɗo. Haray e wi'a maɓɓe wondema ko miñan makko taw woni e kañum ɓe bandiiɓe ko nangi, wo haɓɓi mo, ɓe yaadi e makko haa ka galle ɓe sonini. Wondema e kamɓe tigi woni ko wutti ɗon faabeeru waɗi si tawi haray oɗa e hawri e sattende moolanaande, haray koto makko hawti yaltide ɗum. Kono o yaltutu wondema ɓen ko an tigi men ɗaɓɓa e non. Haray o holli ɓe ko ɗum, o landi ɓe ko ɗum ɓe faala, ɓe ni hunde ɓe faalaaka sina wonki makko kin ɓe ari ittugol. O jeejuno ɓe, o holli wo e wi'a e seeditiiɓe ɓen, wo torino ɓe wondema ta ɓe waru mo kala ko ɓe faala ɗon yo ɓe ƴettu, ɓe yaada e mum. Kono wo ɓe innuno wona goɗɗum ɓe arani, ko wonki makko kin ɓe ari ittugol. Haray o miijino awa jooni ɓay o anndi e woniri non, o eɓɓuno fii dartagol, kono no e ɗum ɗon juutano sabande ma ɓe felluno mo ko ɓuri e yaawude. Huunde kadi ɓe ƴettaani ɓayti ɓe fellii mo, ɓe rewri ɗon kadi ɓe yehi. Haray ɗum ɗon e waɗuno kadi sikkitaare ko hombo woni jurol ɗum ɗon sabande ma ɗum ɗon e ko tawata kon. Ɓe holli wondema wona huunde ɓe arani, e ko wonki makko kin tun woni ko ɓe arani, ɗum accuno jamaa on e jiɓiliɓi moolanaaɗo. O non hino acci e sonnaaɓe ɗiɗo, e fayɓe e ɗiɗo, e sengo e nokkeeli men ɗi. Fahima, angal hiweede jamaa on ñande o, en wowlay ɗum ɗon. Si tawi woni o ɗo koye asewe, no weetude alati, haray o Kante ko e alati on no weetude e nde tenere ɗo, ko noddirteeɗo Kante kadi, e fahima woni e ko ɓe sahimbine e nokkun gootun on e nder e Binturaya on, e nder Binturaya. Haray non on ɗon kañum kadi ko e ɓaawo e de cour e maana ko wiyete hôtel, ko ɗon woni e ko fure makko on yi'a. Haray non jooma hôtel on holluno kamɓe gere waɗaali ka maɓɓe ɗon, ɓe maanditaaki kadi hay huunde ko murtaddu waɗi e nokkuure nden. E kono non haɗaano wano murtaddu ndun ɓay waɗiri ton mone ko ɓe e yimɓe wondi kon, ɓe arno ɓe lanci on hôtel mo tawata fure on yi'aama e ɓaawo mum, e kala ko woni nder ton ɓe waawuno yaltinde e sengo kañum ɗin e nokkeeli ɗon. Angal hiweede jamaa on ñande wo koko wowleten fii mum. Yettoode iwen ɗon yaaren wano hedde e Mamum to, mi yantina wondema wano ka saare Mamum e nder wano o quartier wiyeteeɗo Petel, ko yaata millionji e kañum 200 woni e ko ɓe e tooñiraaɓe bandiyaagal woni ko jaɓi ɗon e junngo woɓɓe. Haray ko wondema ɓe aru haa ka quartier Petel ɗon, hiɓe iwri Konakiri, hiɓe dogande yahugol luumo e Siifure. Haray ko njula na'iiɓe, ko ɗon woni ko ɓe hawrondiri e ɓe bandiiɓe, wo hiɓe e motooji ɓe ɗiɗo. Ɓe ari ɓe ƴetti pinka, ɓe tuggi e chauffeur on, ɓe wi so o daraaki, haray ɓe sahimbinay mo ni, tawi be o daro, wo ɓe ari. Ka aranu, ɓay ɓe ari ɓe fusi vitre oto on ɓaawo, tawi saaku mbuuɗi goo no ɗon ɓe ƴetti on. Wo hari woɓɓe goo kadi no tongoy no jogii mbuuɗi wo, kono ɓen ɗon mawɓe hino waɗi e saaku ko alanaa wonanaa a hettintaa fii mum, hiɓe jooɗii kadi e hoore mum. Wo ɓay ɓe wi'i adde mbuuɗi ɗi, mawɓe wi'i min huunde mi jogaaki, ko o téléphone mi jogi, wo ɓe jonni ɓe téléphone maɓɓe on, kono ko téléphone bouton. Wo bandiɓe wi'i wo kamɓe ɓe faalaaka téléphone bouton, ko téléphone touche écran, ko ɗum woni ko ɓe faala. Haray ɓe jaɓaano on ɗon téléphone, ɓe feƴƴi ɓen ɗon, ɓe yi'aali mbuuɗi maɓɓe ɗin, ɓe yahani kadi woɓɓe goo, ɓen ɗon kadi ɓe yi'aano mbuuɗi maɓɓe ɗin, ɓen kadi hari no waɗi wano e saaku kaanuɗo, ɓen ɗon kadi hari no ñoƴƴiti nokku goo mbuuɗi ɗin. Haray non kono ɓe waawno ƴettude kawtowal ɗon millionji e 200. Na non ɗon tun, mi e saa'i gooto on fayda ko leer gooto woni hakkunde mum, ɓe feƴƴuno ɗon, kañum kadi wano e yeeso ton, wonuno kadi ko yaata wano télé million 185 woni e ko ton kadi ko bandiiɓe ɓe waawi jaɓude, wano e nokkuure ka wiyetee Ndindo. Ɗon kadi haray bandiiɓe ɓen ko pineeji e otowal ngal woni ko waawi e fellude, ado e kañum ngal otowal daraade, ɓe ara kadi ɓe tugga e pinka on e soferjo on, ɓe na so fursi ɗon kadi haray ko kanko woni ko wari e hoore makko, haray ɗon kadi ɓe waawno jaɓude on million 185. Haray fewndo ɗo bandiyaagal ngal kadi no ɗuuɗi e nder e leydi Gine ndi fayma. E nder ɗe kumpite men yahen Pita, Pita kañum kadi mi antinay on wondema ko goreeɓe ɗiɗo welduɓe fota woni ko maayi e nder conteneur. Haray noon ko on conteneur ko e nokkuure mana atelier maɓɓe ka woni ɗum ko ekkitotooɓe saññugol. Haray Amadou e Mouctar Diallo e Mamadou Aliou Diallo ko sukaaɓe jeyaaɓe e nokkuure Labe, kono tawata hiɓe Pita, hiɓe ekkitaade ɗon saññugol e leppi. Haray noon ko ɓen woni ko huɓɓini e furnu, kañum kembu naatidi e mum ka conteneur ton, ɓay jaangol ngol no woodi moƴƴa ko ton ɓe waalata. Haray ko ɗum ɗon woni e sabu maɓɓe, ɓay tawi haray henndu alaa e naatirde hay e nokku. Ɓe noon haray wo ko goreeɓe anndidanooɓe kadi welduɓe fota, ko kamɓe woni kadi e ko maayidi ɗon. Haray noon ka atelier maɓɓe, kamɓe kadi woni e ko ɓe laati furi. Haray ko batte ɗum woni baaben goɗɗo e maɓɓe, e Mamadou Wuri e Diallo, baaben e Mamadou Aliou Diallo, holli wondema wo ko Allahu Taala muuyi wo ko ɗum ɗon woni e ko waɗata. Sabandema ɓee ɗoo ɗiɗo, to no ɓe weldiri noon, ko ɗum waɗi si tawi Allah kadi waɗi, tawi ko kamɓe woni ko hootidata. Haray kadi ɓe waɗanno yimɓe ɓe waaju rentagol fii huɓɓugol furnu fewndo saa'i ka jaangol ngo woodi ɗo, inna naatida e mum ka cuuɗi. O kembu teli no wara goɗɗo ko ɓuri e yaawude tentini si tawi woni henndu ndun alaa wifude on tigi. Fahimma, sen iwi ɗon yahen Keruwaani. E Keruwaani mi anndina on toon kañum kadi e nokkuure ndi woni e ko dimbi e nokkuure maɓɓe nden ɗon. Haray ko fulase wi'eteeɗo e Bulu Badu, haray ko ɗon woni ko tawata e leydi ndin dimbino. Asewe wo, alati wo. Haray wi'a seeditiiɓe ɓe maana e hooreeɓe ɓen ka fulaso ɗon, wo hari hiɓe yahunoo ka ngesa. Wo ko toon woni ko ɗum fuɗɗi, wo ko kenil taw adii waɗude, wo kenil moolanaangi waɗi. Wo yimɓe ɓe fof enne mo kala wii ɓanti, wo ɓe ɓanti, won tuma ɓe yii leɗɗe ɗen no yiiloo. Neeɓataa ɓe nani gidin gidin o, wo piiji yani, wo piiji buy wo boni toon, wo kala wano miran wertunooɓe ɗum fof piitondiri. Wo ɗum ɗon waɗi e asewe. Wo e alati on kañum kadi, ilande ma bimbi haa fanaa on juula, leydi ndi no uumude e nokkuure nden toon. Ɗum ɗon wo koɗooli maɓɓe ɗin buy takko ɗon wano kawtal ɓe maɓɓe waawno nanugol ɗum. Ko ɗum waɗi si tawi hooreeɓe ɓen waɗi nelal hollugol wondema hiɓe imminde kippu ko waawata yahugol waɗa nde tefoore annda ko honɗum woni e sabu ɗum ɗo. Hannde o mi darowa ɗo. Hoɓɓe men ɓen hannde ko Elijah Dema. Elijah Dema hino faala firtande en kamɓe kadi lurral ko woni kon hakkundeeji maɓɓe, kamɓe Elijah Oumar Ba wontiran ɓen hedde e UK. Haray batte sifa e ko ɓe sifinoo kon e balɗe no feƴƴi, ko honɗum e sattende woni ko hakkunde maɓɓe kamɓe e Elijah Dema. Haray ko wiyetee kon droit de réponse, ko e batte ɗum woni ko Elijah Dema kadi no firtande en ɗo e konnguɗi maɓɓe ɗin ko yowitii kon e kañum kadi e huwondiral maɓɓe ngal e senngo e ɗee affaire jawle ko woni hakkundeeji maɓɓe. Haray min wi'i on ko saɗi mon ko tooli Elijah Dema, haray min heɗiti on e senngo yewtereeji mon ɗin. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ko min Alaaji Dem. Ko jaabagol on fii ko Alaaji Umar Paate wonnooɗo London. Ko yewti on ko mi holla on ko honno woniri, ko honno feƴƴiri hakkundeeji amen. O affaire ko waɗɗo ila 2007. Ko e téléphone o nodduno lan en 2007, miɗo ka bureau en Conakry. O holli lan himo faala mo gollida, kan kadi mo waɗde transfert. Aray o faala gollidude e an. Min ni baasi o ala. Faalaɗo gollidude e an wo e télé maɓɓe on o transfert, aray ko mi disposé e hoore garantie. Parce que mi waɗata jooni e ɓaawo garantie. A wonata e leydi goo hendoɗa mbuuɗi. Winda bindi addana la, min mi ƴetta kaalis mi yoɓa, hara mi annda honto waɗi kaalis an, ko beeta mi jogii garantie. O holli lan himo mari garantie. Himo mari cuuɗi ɗiɗi Lagine. Nduya ko lannudu, nduya na lannudu. Min ni si nokke ɗin ɗiɗi noon si mo mari titre foncier. O wi'i lan ko ndu lannaali ndu mari titre foncier. Lannudu ndun titre foncier ala. Min ni awa ka lannaali ɗon mi yahata mi yi'a. Si mi tawi hakkil an ƴetti ko ɗon mi ƴettata. Parce que kaydiiji waɗeteeɗi ɗin koye hoore titre foncier. Hino wayi wa système banque. Ɓayti banque, si a yahay ñawloɗa banque, si ɗa faala darna e galle, ko ɗe laba o, ko ɗe laba. Si a mara kaydi ko wiyetee titre foncier, banque ndaarata, ɓe ƴettata. Ko titre foncier ɓe jogoto, ɓe waɗa enregistrement ka inscription o ka conservation, ɓe jogito kaydiiji ɗi haa on ti yoɓa. O wi'i lan ko ɗon mari titre foncier. Mi yahi, mi yi'i, mi tawi miɗo waawi débrouillade e ndun ndu lannaali ɗon. O immini koto makko no inne Alaaji Ablaye e banndiraawo makko no inne Sori Binta. Ɓe addi kañum titre foncier on, ɓe tawi lan ka bureau. Ɓe inni ko kanko woni ko immini ɓe. Min ni awa, mi yewti ɓe ko no min yewtiri non. Min haaldi tono ko heɓotoo kon e mbuuɗi werseteeɗi ɗin ton, o ƴettay feccere, mi ƴettay feccere. Mbuuɗi ɗin ko honno mi hettirta ɗi? Ko suwa o jonnay mbuuɗi espèce haa e juuɗe an. Mi hendo, mi waɗa reçu, mi jonna jonnuɗo lan wo. Ma o waɗanay lan ɗi par virement. Mi inni mo, mi jonnay mo compte permanent ka o vira mbuuɗi ɗin, ɗum ko Hong Kong. Bon, min haaldi ɗum ɗon fof, wonde mo naɓay mbuuɗi ɗin Hong Kong. Mi waɗi contrat on. Mi jonni représentant jo an goo no London, to no nonne Mamadou Boy Diakité. Mi waɗi copie ɗiɗi. O naɓi, o siiƴi ɗi ɗiɗi, non o jonniti Mamadou Boy, on artiri. Mi naɓi ka impôt Guinée, mi waɗi enregistrement. Mi naɓi ɗi contrat on e titre foncier makko on ka conservation fii waɗugol inscription titre foncier on. Mi waɗi ɗum ɗo fof, mi jogiti kaydiiji ɗin. O fuɗɗi addude ko yoɓetee. E jakatay ko honɗum waɗi? Hari himo gollude Lagine, himo waɗi bureau um Bellevue. Mbuuɗi yimɓe himo ñaami. Addananooɓe mbuuɗi no sonji yimɓe makko ɓen telen ma Lagine ga. Jonnunooɓe mbuuɗi no sonji mo telen London ɗo. E jaka ko ɗin o faala ko yoɓana mo. Bon, ko ɗin o faala ko yoɓana mo. Premier paiement ko fuɗɗi addude kon, ko valeur 26 000 dollars e 6000 et quelques euros o addi pour la première fois. Hay sukaaɓe gollooɓe am ɓen ka bureau inni, "Ah, en heɓi représentant jo kelɗuɗo." Min ni problème alaa, himo waɗi garantie yoɓe. Yaari non, ware neeɓaali, mi jonni mo ordre yo naɓu mbuuɗi Hong Kong, o salino mo. Mi sabbi, o naɓaali. Mi noddoyi. O ini la wonde ma o naɓay, kono laati o naɓaali. Mi watti mo noddude tawa o ƴettata téléphone. Téléphone koye sono hawde man noon. Affaire on blokiri ni. Mi noddi koto makko ka jaamiwu ka min juulata Dixinn ɗo, mi holliti imam ɓe, ɓay ko minen e koto makko, addunoɗo kay ndin jonni lan on, ko minen juuldata ɗo, mi yahi mi holliti ɓen. Min yo ɓe walla. Ɓe noddi ɗon koto makko Alhaji Ablaye, ɓe landi mo, ɓe inni hakko mi hewti ɗon fiɗo. On tuma o inni ko goonga ko non woniri. Yeeso amen ɗon o noddi kañum o Alhaji Umaru London. O inni miɗo wondi ɗo min e Alhaji Dem, ka mawɓe jaamiu on Dixinn ka min juulata ɗo. Fii ko woni hakkunde mon kon, waɗu feere artira mbuuɗi makko ɗin. Ɗum ɗo fof mi waɗi impossible, marsaali. Woniri noon haa yumma maɓɓe feƴƴini, kanko Alhaji Umaru. O iwi London, o ari, o yahi Timbi, ɗum ko Pita. O yahi nden fatunde. Koto makko tigi Alhaji Abdoulaye, ɓayti iwi fatunde nden, acci mo toon kanko, ari inni lam, miñan an ari, nini mi accu mo Timbi, yumma amen hari no feƴƴini. Kono waray ɗo faɗɗi janngo. So o ari waɗu feere yiidon, annda fii mbuuɗi maa ɗin. Min ni on jaaraama. Ɓayti woni o ari, mi immi, mi yaadi e soferjo an on, mi yahi mi tawi mo ka suudu makko ɗiɗaɓuru. Mi inni koye min ardu ka biro, min e makko min immi min ardi, min ni min fuɗɗi yewtude. O fuɗɗi lan innde, "Aa, kanko himo heɓi ɗum e ɗum e ɗum e ɗo." Wiimi, "No." Wiimi, "Ɗum alaa toon. Ko suwa ndaara mbuuɗi ɗin, si a ndaaraali mbuuɗi ɗin, mi waawata." Ko ɗum wannoo si mi wii bee garanti waɗee. Wonaa mi banque kadi, ko mi woɗɗo e débrouillade. Wonaa ƴettu mbuuɗi an ɗin kala, fiiɗa jonni lan kaydi, ɗum jo fanka ɗon, ɗum waawataa wonde. Min yewti haa mi tawi solution alaa. Mi noddi avocat jo an, mi watti affaire on e juuɗe makko. On inni jooni ko ni wonɗen e waɗde. On ƴetti mo laɓi halfini ka gendarmerie. Senngo gaɗa ka bureau an o woni ɗon. Fii no yewtere faamondire. Meɗen ɗon, avocat jo ari présenti. No inne Amara Bangura. Wo ko avocat kañum Oumar Paté. Ko fii affaire on o wari. Gendarmerie waata régulde ɗum, gendarmerie mara qualité régulgol ɗum, ɗum ko problème tribunal. O retiri affaire on ɗon, o naɓi affaire on ka tribunal. Ko kanko naɓi lan tribunal, min wona min neɓ mo tribunal. Affaire on ñaawa ka première instance. Mi sikki, min e makko, yeddotiral ɗuuɗata. Fii honɗum? Contrat no hakkunde amen, garantie no woodi, miɗo jogii situation mbuuɗi ko o ñaami kon. Donc, justice on konnani mo o paiement, ɓe autorise suudu ndu yo yeeyte mi hetta mbuuɗi an ɗin. Ɓe inni na ɓe d'accord on jugement, ɓe waɗi kadi appel, mi yehi ka cour d'appel. Ton kadi ƴetti tan ko duwa ƴettude kon, ɓe confirme jugement arano on, ɓe inni réalisation hypothèque. Ko ɗum woni ko feƴƴi. Si mo faalano kadi o feƴƴano ka cour suprême, ɓay sariya no permiti. Kono ka cour suprême, si tawi woni ko fii paiement, a waɗay garantie. Nandi ɓay te o faala ko waɗde garantie, nandi ko ɗum haɗi ɓe yaha cour suprême. Donc, avocat makko on fuɗɗi men naɓude ko wiyetee référé. Ɗum ɗon fof waɗa. Kono hay nde wootere, jugeaka, o jonnita goonga, parce que e hino preuve ji ɗin fof koko laaɓi poy. Toujours résultat on ko gooto. Ko non woniri haa justice réalise hypothèque on. O fuɗɗi non noddude yimɓe yo arta walan, hi buukoyno hakkunde amen, ko ɗum o acca yewtugol ko woni goonga kon. Ɓen si ari tawi lan, mi yewti ɓe ko honɗum woni honɗum, ɓe ndaara ɓe tawa wonaa ko o yewti on tuma ɓe inna mi accan ɓe hakke, min hakke alaa. Ɓen ɗo retiro. Ɗum waɗi groupe aji ɓuri 10. Ko ɗum woni ko feƴƴi haa suudu makko ndun no yaari ni. Ko kanko yeeyi suudu makko, wonaa min jaɓi mo suudu, min mi mara doole jaɓugol galle goɗɗo, wonaa noon kanko tun. Kono noon ko min ukkondirta, mi lanndino garantie. Garantie ko wallini kon, o ñaami lan mbuuɗi ɗin, ko ɗum justice jonniti lan. Ko ɗum ko woni ko mi anndi nder ton. Miɗo jogii preuve ji ɗin fop, jugement ji ɗin fop miɗo jogii, acte ji ɗin fop, ko jaaɓondiraa kon fop muɗum miɗo jogii par A plus B, ko ɗum woni ko mi anndi. Min, ko mi njulaajo, wonaa mi banndi. Annduɓe lan ɓen kadi no anndi. Annduɓe lan ɓen no anndi. Mi neeɓii affaire transfert. Kono noon mi townay junngo am, mo mi ñaamani alaa. Ko ñaamanɓe lan woodi. Ɗum noon no woodi buy. Ko ɗum addi jooni, si tawi min e goɗɗo min golliday, mi lanndo garantie. Hari arano mi waɗata, hari mi hooloto yimɓe ɓe. Mi tawi ɗum ɗon jukkinay lan. Mi change méthode. Jooni kala mo mi gollidata, a waɗay garantie. Si a ñaami mbuuɗi, ko mbuuɗi ma ɗi ñaamuɗa. Miɗo anndi wonaa min tigi réalisata ɗum ɗon. Ko justice woni compétent fii waɗugol ɗum ɗon. Kono mi reway laawol ngol haa lanna. Ko neeɓi yo ko neeɓi, miɗo anndi lannay. A, ko ɗum woni ko feƴƴi ko hakkunde amin e Oumar Paté. So nannge wowlugol ɗo e réseaux sociaux, inna miɗo faalaa mo jaɓude galle. Gooto waawataa jaɓirde ni galle goɗɗo. Ko kanko addi kaydi jonni lan waɗi garantie fii yo min gollidu, fii si o ñaami mbuuɗi e hino garantie. Wonno ko banque, woni ko wonɗo wo, c'est la même chose. Ko to gol laawol mi rewi, ko ɗum ɗo woni ko mi anndi. Si mo faala noon, o rewa e réseaux sociaux haa ko o faala, ɗum dérangata lan, ɗum watta mi, ko ɓuri sattande goɗɗo ko sawni a waala to reproche a hoore ma. Min on ko mi tranquille. Miɗo hooli hoore am, annduɓe lan ɓe kadi no anndi ko honno mi wayi. Wonaa mi aadem malhonnête. Min e makko naa min gootum. Min e makko naa min gootum. O wii ko imam, min naa mi imam. Kono mi holluno mo kadi. Ñande mi yewtuno ka gendarmerie ɓay to inni ko imam. Wii mi bati o julna Allah. Si naa ɗum goɗɗo si woni haa o woni imam, wonaa si faɗi piiji o watta. Wonaa si faɗi piiji o watta. Donc, ko o ɗaɓɓitirno lan, ko détournugol lan. Kono bati mi lanndino garantie. Allah waɗi garantie waɗa, ko ɗum ɗon sowi lan, waɗi si tawi yo mi hettu, ko mi gasta hettude nder to o, ko ɗum woni ko mi anndi. Salli ala Muhammad. Ka yewtere Ila HDM ɗo wonɗen waynondirde hannde, min weltano on fota ko accitoto saaji mon fi humpitago ko fewndi kon ka leydi men. Amadou Diallo, Mouctar Broual Ba wallitoto en senngo kañum ka page men Facebook. Onon yo mo julde ba wonduno e senngo ɗe kumpite. Inchallahu si mo yowo moyi saaji goo kadi meɗen arta e mon. Wassalam.